Jam Genwali fini wiyete men ñande nasande 18 bawte ujunɗe ɗe nogas e joyi ina hawre e nogas e jeegom dew hoddayru ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo konguɗi daɓɓi ɓoɗel e basel fof guittata joote seeɗa ala ko nafata ala ko fewnata ala ko waylata kala ko helta tawan ina famɗi tawan ina yawni kala ko famɗi heewi ko gasde tawi haaju humtaaki seeɗa ko joote tan ɓeydata duɗal Pulaar moftuɗo teskoɗen ɗemngal Pulaar koko fotndi gorko e debbo sabu kamɓe ɗiɗo fof koɓe yimɓe koɓe fasiraaɓe gooto e maɓɓe kala ina jogii darnde nde foti daraade he nder renndo ngo ɗum waɗi ɗemngal ngal tagoraaki waɗande inɗe maale gorɗingol e dewɗingol no ɗemngal arab walla farayse ni kala inde hertinde ina annde mbele joomum ko gorko walla ko debbo so tawi ko inɗe dendaaɗe ɗe ko ma gorko walla debbo rewne heen nde laaɓta yeru suka gorko e suka debbo sagata gorko walla sagata debbo so tawi koko wona neɗɗo ina jogii inɗe keeriiɗe e inɗe dendaaɗe yeru ndimaangu e njarlu ngorba e njarla nagge e ngaari mbaalu e njawdi mbeewa e ndamdi gertogal e ngoriyal so woni inde rendaande noon yahdinte ko e fedde inde ko haalete ko yeru puccu ngoru e puccu njarlu walla ndewu mbabba ngorba mbabba njarla foondu wordu e foondu rewru duɗal Pulaar murtuɗo Job yo jam ñallu ñallen e nder heen